bon Allah si mo heɓi ko mo faala kar mo yiyata Allah ɓay ɓurani non fohini wawana noon ɓurde si mo heɓi ko mo faala mo yiyata Allah ɓay noon Allah waɗani en ko paalano en ko enen kalannomo wonde enen ganni rendude ɗo en denndi haa ɗo Allah jarama joni noon min he madinangaɓe ballon men mbi alhamdulillahi rabbil alamina sabu du am ɓandu ɓangdunu men fisaani kono noon moƴƴere Allah nde he barke jiwɓe en mbaddi ko watte ko haa ɗo joni du oɗet to hotero woɗɗi kono noon kollen Allah kollen mo enen mbo tori mbo yaafo e mo walla en komo yaaforta ko koko oko en jaafotirgol enen tori Allah suura e mo walla en komo suurdata ko koko cuutiniral enen tori Allah yurmo en mo walla en komo yurmotirta ko komo yurmorta ko koko jurmotiren ɗi ko haalaji nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗi wi'a ko makko wino abu hurairata radiallahu anhu ya aba hurayra irfiri damba wasturi laiba yafali llahu bika dhalik mboyo abu hurairata yaafo toñeeri cuura ayiba allah waɗanama noon ko goɗɗo toñimawo ko toñɗa allah ko ɓuri ko ganduɗa ayiba goɗɗo bo ko allah andi ayibaji maɗi ko ɓuri suur yaafo allah yaafo ma cuura allah suurama awano allah yaafo en waɗa en yaafotiroɓe surra en waɗa en surtiriroɓe yurmo en waɗa en yurmotiroɓe to o noon allah andi to ñagaro tawtanmi awano allah wallamtami heɗaɓɓi ko ñagaro tawtanmi allah andi to ñagaro tawtanmi wadata to ñagaro tawimmi si ñagaro tawanim gadowni leydi wo tawatan to nderndi leydi ɗum waɗi ɓaymi anda to ñagaro tawtanmi no allah wallam ko ñagaro tawdanmi tami ottata ɗum goto ɓe ko duɓora hanko gurdam he cellal no allah walla ɗum naftora ɗum e barke nulaɗo allah sallallahu alih wa sallam e barke saftidia radiallahu anhu allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim mbaɗen astahfirullaha temedere fatiha laabi nayyi salatul fatihi laabi sappo e ɗiɗi astahfirullaha temedere fatiha laabi nayyi salatul fatihi laabi sappo e ɗiɗi